Job. Oron jarlo oron jafo. Oron gacci hage. Yo Allah rokkumen tawede o saha mo wuri. Eyyi Job. Ala ma ar sukar korka ma ar so Allah walamdo jabi. A jarama. Ndesa. Job. Tenen yimɓe pinan taw boyɓe corcorta e galleji sukaɓe ɓe kamni nagam no suba ko min de jeere gummimi gandude Dakar nami kuli korka hay goto wertani mi waɗi dal filto moltom dal ha mi lejjiti gueɗam dal mi daw law noon kaw annene i korka ummota law nangue kula ha gele dara nge nangue to waɗi ho e dow yimɓe o hay goto wawa ɗum ɗo namude ayi nene korka hikka kam mbaɗa welti hen alhamdulillah ko ɓuuri kam hen welde guila nanmi tan toynima maɗa fitta nda hikka ko tubakoɓe mbiyata ko 3 mois korko 3 mois mbatten kadi eɗen kumto ko weeli eɗen jewta jaam kono an mbeɗa hay jiri baba ayi nene woppu sami haala yimɓe aɗa haalna kam haala baba ala anne kaw baba baɗi mbiya haala baba somi alani haala baba mo kalimi haala mum baba est ce que dawri korka om suusi wasa dawrude ko fini ko a yiyimo mi yiyani mo kono dawrat mo kilifaar podɗon baba min dal baba mi contani ɗum ala kawa mi contani ɗum mom koye galle o noon no jeewa mi contani ɗum sa nani kay wima 3 mois couple men enen ɗiɗo babu koko joguiɗo couple baba kay jagguiri ɗum satalla e nder galle tan wona ala baba ko baari ko neɗɗo comme no men ni joni noon joddoto kumtone ɗum ɓuuri welde ala en ndenda kumtari kay salla ƴeeɓe e banggal kumtari ni noon nenne hikka mbaɗa yiɗi changé ha aduna fof ganda en changé nda Allah sono walluma a hollat Allah wallima kam jiɗɗo hikka kumtari ni waɗa fayida change complètement ko defete ko yo wat fayida so fasi walegal fof yoɓe gandu ko fasat ɗo ko no weeli ko ɗum jinni inchallah nduggu hande o kam neni aye mi lijji ɗum nenne wallahi mi lijji ɗum machallah sa pari tawa kam nder anani salli mbanna kam surveille baba noon ala baba o hoorat eyyi machallah eɗen hen ɓenno ner mbeɗe maɗa juuɗe seeɗen alhamdulillah mbeɗe mi ara wallahi gaari galle an lay sago mbasa tawde jeere wetti ha yimɓe pinani mbiya ara yaha jeere aɗan ɗon tan Janaba. Naam. Oui. Ça va? Ko jinnomi jewten seeɗa noon. Ko jam? Mbaɗa wawi wiide ko jam. Yalla ɓeydu jam. Sabu ala ko humpuma e situation am joni o. Te gila Allah waddi men ndesmami Allah ko newnuno fof te fof no rewno lawol kono humpaka changement waɗi pila régime keso ari minen tomin luggatuno to komin ustaɓe ha tengte mino wonde ko heewi changé ko gonga noon aɗa muñanimi ɗum mboɗa andi ɗum kono aɗa andi yimɓe koko naate korka te mbiɗo korka ma wi fere te joom galle o natti men muñande aɗa andi ɗum te nde liggotomi mboɗa daña nde wona ni wano mboɗa waddanno lebbi 3 mi yoɓa ɗum joom galle o saka nden mboɗa wano mboɗa hattani kono joni contrat ɗi gariti nouveau régime ari joni noon wonko miijimi mi haalanma ɗum ko jaaha galle nena ma joɗɗa to eyyi min mboɗo jogui sehilaɓe mi yaha mi wonoya toon ha situation change par ce que mi wawa ñande foof joom galle o ne ara ɗo ne yobno kam temi ala ko tottumomi ɗum wawa wonde te ndimagam rokkanimi ɗum
te aussi korka ko naati fere kadi ko arata ɗum tawi mbimi mi yewtide ma hakkille mi haalat ma te mboɗa andi somi ñaaguimama ɗum Dieynaba ma rokkam ɗum ha situation o change ngoɗon miijo de mi anda fuu to ƴettuɗa ɗum walla to guittuɗa ɗum ruttin ɗum to guittunɗa ɗum to mino kam mi jiɗɗomo rante Allah tagi a faami mi yiɗiranima ɗo jawdi mi yiɗiranima pour holno mbaɗa walla situation ma nati wano wano minen ma ko guila hanki taw hande ara baba korka no way korka non ɗo tan korka min kam mbaɗa andi korka nan ɗo baba aho korka hande a suuɗaka aɗa yer ala kam mi suuɗani mbiɗa mi ƴeewa tan mbiɗa mi ƴeewa tan aɗa juula mbiɗa juula kaw aɗa andi no juulirte baba mbiɗa andi no juulirte la ilaha mbiɗa andi no juulirte kaw mbiɗa andi no juulirte suba ko darde no foti suba ko a juula darɗe 4 ha paɗa suba ko darde 2 baba a nani a juula 2 cilmina saɗa juula tusuba sa jaggi koppi ma ko mbita safurla ko nan sa juula sa jaggi koppi ma safurla mbita safurla baba ay saɗa juula sa jaggi koppi ma subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim wa bihamdi eyyi subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal azim wa bihamdi laabi tati sa fawi tinema e leydi mbiya subhana rabbiyal ala subhana rabbiyal ala wa bihamdi وبحمده laabi tati mbiya astafurlay han hoto wiyat astafurlay a nani ko mbiyatmami ko mbimami ko noon mbatta ɗum tani an baba il faut mi yilonoma deftere mbatta janggoɗ wala kaw jangde yaade ko korka jangde kay ɓuuri yadde koye korka baba ala kaw min de wannoɗo jang wa heydude kay farma e jangga kaw awa heydude jang ɗo noon armi haalama ay ɗo sa janggani a ñamata min tottira dépasse wona an ko jinmi ko ɗum mbatta anani caggal an kam diine ma sellani mi waɗa feere mi sellina diine ma dina selli kam haɗano juldete maɗɗon nen mbaɗa e tampere abito gorko mawɗuma koko aɗani yewtude e kawma nde ɓocconi ko noon de wi somo jagga koppi makko wiyat ko astafurlay somo juula haw jaggi koppi o wiyat ko astafurlay wonda tan an woni kawma kayen fof janguindam mbimam yo mom sodambo deftere wattamo jangginomo e janggol yaɗani korka o heytamo hoor ko kulɗo heege a yewtidade makko tan kono noon kaw mbeɗa sohlunumade min ha ko jaam jaam ɓola andin kay mbiyanmami tan ko jaam ala taw ko l'argent kay wonko pawmi nder wallahi mi yiɗi l'argent kay machallah ɗo eɗi huuli korka mama e taw mi namdittako ma haydara ala ration pelin kay coodi min korko woni ɗum ɗam no wiyete ko tubakoɓe ƴettat ko a soodi saucisson baba umaro ka rokka mi yewde gorgo ma gogo kumtare nde welde inchallah morma yo sa haal toon hucce nder suudu sa woppa nadde suudu mawɗo ma feere ma gon suka natta e suudu mawɗo kaw majjani aduna o joni no muusi eyyi jamono welani hay aɗa wawi liggade ni guinɗa ligguey ha tampa donka dañde dañata fawa jeegu donka yo jara ay amo leydi muusi leydi no muusi no feewi way nenne mbaɗandi ko woni hakkille ma neɗɗo noon saɗa walla yo taw wona cas social ɗo kam miijade pour fewnude kumtare rokkira ɗum e beddayde poos hattanani mi haalante gilla lawde wallahi kaw ɗum ɗon ni no moƴƴi kono wona ɗum ɗon kalami wonko ɓuuri sohlindemi e ɗum ɗon ko woni kadi wonko ɓuuri moƴƴude e ɗum ɗon e yiyandam eyyi kono yawram ko woni kaalidu baaɗe kaalidu ala kaalidu eyyi kaalidu situation mo woni no muusi kaw kala no mbaɗa waade mi jooɗoto mi muñanma ndax mino mi wona rewɓe ɓe gandanɗa hoore ma koma jaam daña tan ɓe jooɗo so woodi no wayi tan ɓe jaaha ɓe keeɓoya galle babiraɓe mabɓe jooɗo watta ɗum hande watta ɗum janggo tax min kam mi jiɗɗomo kala no mbaɗa waade mi yiddere hen
jaaden hen muñodiren cuurodiren oɗo situation ko Allah foye ma ɗum Allah poɗo e ma ɗum mon wawi finde janggo e janggo itta ɗum ha laaɓa joɗɗen muñiren Allah ganden ko Allah waɗi ɗum no Allah foyre ma ni mo itta ɗum ha laaɓa inchallahu rabbi ɗum mbawmi wiide mino mi nani ko kalɗa ko aussi mi ɓeydi mum suusde te a holli kam yidde tigi rigi sabu hanki nde welannode aɗon ɗo sa welanoma kadi hande ne muusi nde sumima ya galle jinnaɓe ma a fawta hen dane jaaha kono Allah ko moƴƴo watta ɗum ɗo jottomi so tawi ko ndiyam en jaratat ɗum so tawi ko gosi kadi en jarat koso guertore men nde jet ñamden ɗum jogim ko mbiyamumani muñira Allah ganda ko Allah foye men ɗum ɗo Allah pawɗe ma o ma ittu ɗum ha laaɓa so Allah jaaɓi joɗɗen muñiren Allah ndax ne welnode ko mine ma gonduno mettata muk wiye mbaɗa yah mbaɗa uppitma e mettere nde ɗum woni miijo ɗum sax ɗum jogim ko mbaɗa haalanma ma moƴƴu inchallah par ce que Allah foye men ɗum ma gas ha laaɓa gartira haqqille ma ganda ko Allah foye ma ɗum ɗon kadi ko baaɗe ina woni ɗo kañum e joom suudu mum ina yaltini ɗo ga hande ina yaltini ga ɓaawo janggo te ko ƴiƴamma won ko ganduɗa yooɗani eyan noon nene kodgol ma Fouta yonti anani kadi hoto wiyam kadi hoto futtinam guite ma ɗe ana haali haala ka omo dañanno gila omo dañanno o yeccima kam kono kaw aduna ko bul ko tournata gila omo kanko koto hew andano no kadi tourna yimɓe ɓurodirat tan yimɓe dawrani fodde ha ila yewmi dina mbimi te an woni mawɗo normalement an foti ɓurdemo haqqille kanko so o dañi o andani waɗandema an Allah hokkima waɗanmo ɓuramo o anda min kam kaw makko koto ha yahane makko mbiɗa mo aduna ko bul o juum ha neɗɗo timmani woppu minne kadi wasa timmude min fotay makko ala an mi accata mbasa timmude kanko mo wawi wasde timmude o juuma te mbeɗa yenana kala ko wanno omona nimsita ɗum so hanki wonno hande o dañata o accuma caggal par ce que o ala so wona an anne a ala so wona kanko tawde noon heeɓi ɗon hankadi Allah waɗiri ni an wawi walludemo kadi balliramo saabu Allah e nela ɗum dara hen lewru korko nduɗo ko ballan momi an ɗiɗo cuuɗi uddiɗi alluwani a waɗani kaw annene Allah hokkima wallu bande en ayi nene ɗum mo hay sinno ko suudu woturu nene cinq cuuɗi ɗi anani ɗi cuuɗi kam jiɗɗen itta hen ɗemgal ma ngal anani hoto hawtomi noon mi dawranima wallahi mi hawtakima ka aha kay ka kawtiɗomi min waw kaalidu gono bonnede anani ɗiɗi gila kaalidu golle makko no marché kaalidu lijjitanimi faala kam anani wallahi ɗum fof hande noon gueɗe makko wawa musade kam yom lummo suudu pourquoi joni an hay sa luɓani mo luumo mi ɓayi ko bande mi luwani so yoɓani ma haat hakkude moɗon ɓuuri ko yaltinte tan e beddaji ko ɗum yoɗani anne min kam luyimo so yoɓani kam ɓuurat bonde ƴeew hen hoore ma anani ƴeew hen hoore ma tan nenne mi wawa hoddude e kaalidu taren ko gandintumami nenne ay ko kalta ɗo ko gas ɗum ha lugguiɗo gubba ɗum sona ɗum kodgol ma Fouta koko dari anani an kaw sa wawa hoddude e kaalidu aɗa jiiɗe yummum yummay baba hol mbawa hoddude e kaalidu kaalidu ɓooyi ñamde no andi min no yumma ko jiiɗi yumma e baba ko tawi o wallanimi ayi nenne ay min mi wona neɗɗo fair play de mi andinma ɗum hande noon min mi wona neɗɗo fair play min kala ko neɗɗo waɗi kam fof mi yeftoto kono sa ñagama saabu Allah ma jeeb kaw saabu lewru korko nduɗo lewru korko haaju mum ala e lubde suudu wallu bani ɗum noon haaju lewru korko ala hen te aɗen nene gandintumami rokkam mi fofto ari dar kam rokkam mi fofto mbimami rokkam mi fofto e fof neɗɗo wonat à l'aise makko nane subak ɗo tawmami mbimi jinmi ko entre 3 et mois fof to jewtiɗa jeeganani 3 et mois kalanmami ko moƴƴi mbiɗa yewde e jeeganami min mbam wonde e kaalidu oɗo galle kaalidu guilno liggo miijakimi gueɗe makko no peewi ha faalakimi kaalidu hay somin kawri juma o tottat babiraɓe woɓɓe juuɗe min kaalidu totta kam juuɗe hande gueɗe makko muusa jiiɗama waɗamo héberde pourquoi mbaɗa waɗamo héberde mi waɗanimo hay lakara mi waɗanimo héberde kaalidu kay hay badiraɓe nananmi aljanna ɓe kaalidu jeyaka hen ɓe tamanmi e juuɗe mabɓe mi daasa
mi yaade maɓe ha nder aljan kaali jeeyaka hen